شهر ربيع قدره في أول وآخر قد هدى عنا نشره كانت في المباقر وهو كتاج فائق على جبين النادر مرصع وشارق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. الحمد لله وحده ولا يدوم إلا ملكه، وهم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أبي العباس مولاي أحمد بن محمد بن السالم التيجاني، سقانا الله من بحر فيوضاته بأعظم الكؤس والأواني. bandiraɓe julɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Njayen Pendaw TV, min calmini on salminandu l'islam ndun woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal bayrodiral cetta emin ñaago on yaafuya haqqe kumpa e haqqe komin mbayri ɗo e wadde on juulmo wuuri lewru men korka ɓennundu e wadde on tahni'a e lebbi dewɗe hen ha en jettima hande alhamdulillahi rabbil alamin e darorde lewru meɗen moƴƴuru hono wiyetoɗo Dhul Hijja woni lewru meɗen taske. eɗen gandi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o namdanoma hol lebbi hajju o wi so tawi a wi sawwal ndewnata hen ko Dhul Qa'dati, caggal ɗum ko ndundu gonɗen Dhul Hijja, shawwal, Dhul Qa'dati, ɗiɗo lebbi ɗiɗi mbaɗa hen ashru Dhul Hijja. oɗo taske so Allah jaɓi ɗum waɗi Njayen Pendaw TV e ardiɓe ɗo woɓe ɗum juɓɓinani en yen mbad yewtere weltare taske ɗo e Njayen Pendaw TV. ɗum noon emin mbiya teddugal ɓiɓɓe fuutankoɓe foof min gardina noon e salminandu he caggal salminde julɗo foof ɗo wawi wonde debbo e gorko, suka e mawɗo, momin gandi e momin ganda. emin calmina faqihul umma musidɗo men miñi men mo ganduɗa ko jewtuɗo télé ɗe ceerno Mouhamadou Ahmad, o salminama o juurama kanko e dendagal ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe Njayen Pendaw TV. al akkadi al mubajjal Cheikh Oumar Seck o salminama o juurama, eɗen ndiyamo yo jokku golle. nonne musidɗo men Souley Fadoum, onne kadi en calmini ɗum, en juurima ɗum, golle mabɓe ne jeeɓe eɓe beltana. السيدة الفاضلة الكريمة فاطمة كم gonɗo ɗo e leydi Farayse, en calminimo en juurimamo mo kanko e mawɗo makko musidɗo men Oumar Kane gaddo yewtere witto en jejjitani ɗum. hunde fof noon li kulli shay'in sabab, kala hunde waɗat sababu. ɗo e Njayen Pendaw TV moƴƴe men kay haydi algatagi ne wiya wa kullu man lam yashkuri l khalaiqa la yashkuranna khaliqan wa raziqa. kala mo yettani sababu yettata Allah, jettata Allah, Allah jaɓa ko jetta sababu ɗo Allah rewni ko waɗanma ko. ɗum noon addani en dañirde dani ko musidɗo men mo ganduɗa ko jewtuɗo nokku o hono Mouhamadou Ibrahima Kane almaruf bayna alqasi waddani bi ceerno Mamadou Kane maa rafiqihi wa zamilih, kanko e musidɗo makko e gondiɗo makko gollodiɗo makko, musidɗo men enen fof jaaduɗo e zaman hono musidɗo men Babali e musidɗo men hande ne jogui ganto arani Alhaji Ibrahima Dia mo Kanel. eɗen gondiɗo e musidɗo meɗen al akh Yunus Dem, en jejjitta musidɗo men goɗɗo ne kadi arani hono Ahmad Dia Gudduɗi e dendagal musidɓe ɓe ganduɗa enen e mumen ndendi yidde, ndendi anniya, kadi ndendi sago. bisimillahi, ɗum ko muqaddimat tan wonno. eɗen mbaɗano joom kaɓorɗe en mbiyeteni fal nasri fil qawla bima qasadna. eɗen jilta taltalol faade eko woni haaju inchallahu taala. mbiɗen ɓaade jomiraɗo subhanahu wa taala o wi e nder deftere makko teddude towde nde: bada audu billahi min alcheytani arrajim walillahi
ala nnasi hajjul beyti e jangin wonɓe ɓe mbi ala walillahi ala nnasi hijjul beyti man istada ilayhi sabilan e jangin ɓen jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wonɗo wi so tawi kadi yonti on jeehi golloyde oɗo farilla wonko Allah rentini ɗon kono haymo yahani o aya o ne dasa geworɗe mum e ɗum inchallahu taala men gar hen nde wonno hajju koye farillaji cattuɗi jeeya hajju koye arkanul islam jomira subhanahu wa ta'ala o wi farilla gadano woni ruknu gadano e ruknuji l'islam ko shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ko neɗɗo o settinde seedo ala jojjuɗo rewede gonga so wona allah annabi o ko maccuɗo allah ko annabi mum ko allah nelimo caggal ɗum ko ñimnude daranade juulu itta asakal so tawi ne jogii hoore lewru korka so tawi ne wondi e cellal hajjune saɗa jogii aɗa hattane aɗa wawi mbaɗa hajjune jogii rukunuji nayyi malikiyankoɓe ne mbaɗi ɗum tafsil e ndal malikiyin gartirta ɗum koye ɗiɗi nde wonno ɗiɗi keddiɗi ɗi hay sinno a woppiɗi aɗa wawi heɓɓitade ɗi ɗon e hitande ɗum noon hikka noon ko hitande nde ganduɗa ko hitande nde en gowani yiide enen wonɓe ganduɗa ko joni meeɗi hawrude hen wonɓe ganduɗa meeɗani hawrude hen taw koye nanalla tan ewa ɗum noon ko hitande nde ganduɗa kaɗoje ne mbaɗi rafi ene joli ene hatti ko heewi e ko golleteno ɗum ne yettima diine l'islam nde wonno addarurat tubihul mahdurat kono ganden ɗum wona li awwali marra wona lawol garwinigol e l'islam hajju yonta waktu mum yonta lebbi hajju ngara lewru hajju daro tawa hajjatake walla hajjuɓe ɓe ko hoɗɓe e hurum makka tan walla ala hajji tan ko ɓadiɗe ɗum ganden wona lawol gotol meeɗi wadde wona hikka fuɗɗi ɗum noon mu'arrikhuna en sajjiɗoɓe tarih al islami to deftere ne wiya tarihul islamu musawwar sa yeehi toon ɓe mbi hawalay fodde kene wona laabi capanɗe nayyi lawol hajju wasi wadde e nder l'islam ko ɓuri judde waɗi ko wiyete duuɓi sappo ɗi ganduɗa wiyeteɓe qaramiɓa en qaramiɓa ɗum jannguɓe ko wiyete tarih l'islam ene gandi ɓe gujjino nokku woni hayre hajarul aswad nde ɗo woni ɗo ɓe mbaɗi ɗum ihtiɗaf ɓe nawi ɗum ɓe nawi hayre nde ɓe cuuɗi ɗum fodde duuɓi sappo te eɗen gandi hayre nde alhajju a arafa kono alhajju kadi ko wuqufu arafa hajarul aswad o nden nawama e konngol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi o wi ko alhajju arafa men natoye ɗum inchallahu taala sen gari e arkanuji ɗi en gari e jangguinde hajju fodde ko jogori hejje inchallah ɗum fodde duuɓi sappo hajju waɗani e caggal ɗum ñabbu ari ko wiyete wada'u wiyete ko ñabbu ummino ko leydi ne wiye hind on ñabbu reggodiri fodde duuɓi ɗiɗi hitande arwininde nde julɓe kajjoyi ko maayi e ngun ñaw ene heewi e machari ñabbu o wiyeteno on ñabbu kadi boomi ko heewi waɗi fodde duuɓi ɗiɗi deggodirɗi ɓe mbi ala ndeɗo hitande hajjama kono mayɓe keewi hajju dewɗo hen o waasi waɗede tawi ko ɗen kaɗoje gonno e ko pameten ɗon tan ɗum on saaha fergo nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ene yaara e duuɓi 357 woni 357 e on saaha woni o hajju waɗani koye hawalay duuɓi gadiniji koye sadrul islam hajju waɗani e ɗum noon ene yaha ha tarih haalti hoore mum e oɗo 2020 mo gonɗen rafi ene wiya corona ummiɗo leydi Sin hujjidini hawridini yettima e jokli aduna pop neɗɗo fof ɗo woni o wiyata ko ɗum memanimo kono o tinani rafi o ari ala activité ji aduna fof ko dariɗi hande ɗum noon e yiyande julɓe e yiyande ɓe allah ardini ndin leydi ndi ganduɗa ko kuccam julɓe nde wonno ma ganden hajju ne waɗi fawaiduji ne waɗi julɗo kala ɗo gonɗa aɗa jogui bande en aɗa jogui enɗam ma aɗa jogui ɓe juldata kono ko ma jaaha toon to holton to suudu allah ndu woni to nde wonno allah wi ko kala ɗo gonɗon so waktu o yoni fa wallu wujuhakum shatrahu wiyeɗon ko banggue mayru to ndu woni to ko kuccite to jaaha toon tawa aɗa wawi aɗa selli aɗa hattani aɗa jogui jooɓa aɗa yooɓi ɗum ko ɓuuri moƴƴude ko ene yooɓe allah deƴƴani ɗum wi ko kulel allah
Allah wi ko soɗon jaha wata zawadu ko jooɓoɗe yani hoto jehe gonon teddedi e dow julɓe hoto jehe gonon yelotoɓe julɓe hoto jehe gonon ñaagotoɓe julɓe ala jooɓoɗe on jooɓoɗe noon kono jooɓoɗe kulol Allah de wonno yaade toon yawa tagore Allah walla gollodira e mum ko fotani gollodirde e mum ɗum wonko bonnata e hajju ɗum noon ko ɓuri moƴƴude e timmude e mawnude ko julɗo ene yeebo ene yooɓo afwan ko ene yooɓo ko kulol Allah fa inna hayra zad ko attaqwa Allah wi ko wattaqun ya ulil albab jaha toon jiya serɓe gure serɓe inde serɓe jettoɗe serɓe leyɗele serɓe mbadiji ɓe jiida hay huunde kono yidde e rendude sago yidde Allah e jabde ɗum e rewde rendude sago e oɗo diine addana e nduɗo suudu Allah e ɗum noon bisimillahi yewtere men hande ɗo e jaayen Pendaw TV garɗen yewtude inchallahu taala e lowdi meɗen woni émission men wiyete beeteɗo weltare taske ɗo e jaayen Pendaw TV gadduɗen ko golle hajju inchallah mi woppa musidɓe ɓe ngara kala ɗo ɓe joldi tan gabboɗen toon inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Ahmad Tidiane Diathie mbimam Sidi Diathie min beltinimama feewi en calmiki dendagal yeɓoɓe jaayen Pendaw TV e kuuɓal dendagal enɗam en wonɓe hen wuuro e wonɓe hen ladde fof calminama en juurama gacca men haɓɓe noon ko maɓɓude ko jaggi men woto dande yaltoran feewi ko enen calmini fof enen juuri fof wiideɓe tan kadi ko gummiɗen ke lewru korka guindena hannde en keɓani artude hannde gartuɗen ɗo hen e joddade musidɗo men Ceerno Ahmad Tidiane Diathie enen gandi tafsir al korka no yewtuni ko hunde wadde fayida kadi enen kadi bandiraɓe tikki weltaru men hen e mbiya yetto moƴƴere enen en dewtima hannde noon kadi gartuɗen ke yewtere men e wiitede weltare taski kadi ko nde tawno ko alahaali jahowo e aduna hannde o moni kala humpaki ɗum woni coronavirus ɓe mbi covid 19 moni kala humpaki ɗum kadi en jiguino has wasta won jiguino anniyaji hajjeji hikka Allah waɗindani enen gaddi ndede yewtere kadi wiitede weltare taski bandiraɓe kadi mbawa heɗade gande kadi wona wasde ɓiyade woni ko woni mana ha joni ko woni ko caɗewo guel ba noon ɓe gandi tan alhaali ardi noon sin joomum jahan hikka mbawa yaade mo wuuri ko noon tan ɓe gaddi hen weltarde inchallah musidɗo men Ceerno Ahmad Tidiane Diathie en haasi ma haali hen inchallah jumti hen so alhaaji inchallah Ceerno Ahmad Tidiane Diathie haade men artude bandiraɓe salmin ban juurade weltin musidɓe jiginamno tan faade ema alhaali hikka no hijjorde yarani wasta no mbiɗani a fuɗɗinade hen wasta won sikkoɓe tan hikka tan mataw meeɗi wasde hajjiyede won hikka won hawruɓe hen wasta woni meeɗi hawrude kono won meeɗa hawrude hen jooɗo tan hikka taw ala jaaɗo hajjoyde won has woni jaaɗo hajjoyde ne ko andi ke nder makko woni ala gummiɗe caggal makko yi hajjoyde ko andi bandiraɓe tan ko Ceerno Diathie nanmi hay namnal hol fartange ba yaltude hen kamɓe jignoɓe niyaji yidde hajjoyde ɗum hajjoyde ala kadi ko hajjoyde noon wona jomumen ngala no moyeede yidde yaade joom jogui aniyaji min timmi aniyaɗi ka timmi kay mal amalo bi niyaji goto jeyata ke anni ko jomumen mbaɗi anni kono Allah waɗirinda ni ko hol fartange mabɓe kamɓe kedi alhaali taske tan ɗum tan min namde taw ɗum woni yewtorde ko weltare taske eɗen jiiɗi weltinde bandiraɓe kala no ardude noon koɓe gandi tan ko noon ko yiide weltinde bandiraɓe tan wona hay hunde Ceerno Diathie min namdima tan dippana hen bandiraɓe joguinoɓe anniyaji yidde yaade hikka Allah waɗirinda ni hol fartange jomumen jogui hen hol weltare jomumen jogui hen foti weltinede ɗen gueɗe kadi inchallahu rabbi ha joyoɗo ha boyse inchallah hamin artude hen bismillahi a jarama al akh al mubajjal Mouhammad abna Ibrahim seydi kam a jarama yo Allah yo moƴƴere nde wonno wa rubba haalin abdagu min maqalin ne gasa ko kalten ɗo ko an heeɗiɓe ɓe fof onon ɓuuri ɗum andude kono alay saago so yimɓe jooɗima tan dañano ɗoƴori hunde yo Allah yettum moƴƴere ewa ko wiyete asbab amniya aduna wasde yedde adda kulhuli zaman wona joni fuɗɗi ɗum waɗino fergo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne yaaray 1949 nden hitande julɓe dañi kulhuli e biqaul ard ko heewi e nokkuji aduna he waɗi horubaji waɗi hareji
yimɓe ɓe donki yaltude leyɗele mumen yaltuɓe ɓe donki taccude jolɗe wawde yettoyade makkatal mukarrama nden hitande dañani hajjude so wona wonɓe e nder makka wa mu'arrikhuna en gaddi fodde laabi capanɗe nayyi fodde capanɗe nayyi laawol hajjune wasa wadde so waɗine tawa ko cetta gonɗo e nder hurum makka walla hen sangaji ko leyɗele ɓadiɗe makka ɗe ina hen laabi ɗi ganduɗa hay e nder makka hakkeno mayɓe ɓe kewri teska tan ko hajju waɗani ɗum kadi tawa ko rafiji mbaɗi noon wadde gonɗo laawol ari ko yantude e ɗen gueɗe tan قدمت يا شهر الرضا بالعنف والبشائر فالدار منك قد عدا في كل طرف الناظر بمولد مبارك وفتي